Fof koɗo ko émission baɗo chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rapplar Innovation. Mbaɗe abonné mbaɗon partager Rapplar yaari yesso. diwi to cikka tommiɗo ala to pikka tommiɗo pikkam e bunna artiste aji moɗon fo yo laɓɓino wawa ɗum cikkata ka artiste pello doga suuɗo yo je suis polyvalent no soleil partout nana e monde o réellement présent belende présent haalde e wasa ittata je suis intelligent ɓe mbima e Halifa dirige tout le temps classe mi yaɓɓuma kalde yonti mi jaabuma. Oui, salamu alaikum les gars, on calminama goto fof inde mum e yettode mum dendagal jeeɓowo seno Rapplar Innovation eɗen kadi tamit émission men fof ko ɗo amin calmina kadi dendagal jogorɗo yebde ɗum c'est Blende Boys respect. Yeah, assalamu alaikum, c'est Blende Boys officiel no King Day wini amin calmina kala jogorɗo yebde émission voilà e cifrowo scène men biyeteɗo Rapplar Innovation. Oui, au début wonno ko DG Boy Pular haade yimde kadi tamit ko yidde nde adi quoi min pijir ɗum e temps dabɓo. Oui, mi ƴewno instrumental min piije hen temps dabɓo alluwa tamit min mbaɗi séparé min jaami Fouta kanko fayi Dakar nder mun gartumi ɗo kadi tamit tawoymomi Dakar quoi. Oui, nder hen nag min puɗɗi prise min mbaɗi Dakar répète min nanni toon premier sound amen ko toon min prise ɗum studio Barham. Oui, toon fuɗɗori nab guilen wonno minen ɗiɗo hamin jiiye réel talent kadi tamit konko no waɗanno enregistré omo yimum mais souvent kadi minen gondi leegal min mbaddata ferkante sah mais soɓe pijirin ɗum kamɓe ɓe jagguirima rek aɓe clashodire kamɓe clayma ɓe ɗiɗon mais mbeɗa heɗorno hen feewi quoi. Jour goto no keɗimi hen sound makko goto nden kam ko sound makko quoi kanko ɗum o jagguno eyyi après affaire o tuusi kam tamit tawmi ɗo e yesso tawi ko ni o fuɗɗori o fuɗɗima wayini so gomi hoore makko kadi tamit ɗo e yesso tamit on wawi wonde hen goɗɗum comme ça hande no wayni quoi omo wawi ko waɗata ko nder hen min kaldi o arti o bokke kala he min gondi 3 personnes caggal mum kadi amin jogui yimɓe amin ganduɗa hoorema minen gondi jamma e ñalawma minen pewjidde mbaddata foof comme hande no mbirten staff o ni min meeɗa sertude guila 2018 ha joni minen gondi yo ko noon ardinaki. Ok, Blende Boys wonno ko 3 membre goɗɗo insani hande o ala ɗo quoi Allah waɗi omon caggal leydi Allah waɗanmo jaam to woni to tamit respect pour kanko ɗiɗɗo. Oui, déjà tamit arini hen ha mama nanɗon acci no nanirani kadi ko noon quoi déjà accinani ɗum nag nattude yidde walla haydara heddoromoma so hoddirama ya waɗ hunde rek walla so hoddirama ya heeɓ hunde tan a heɓat ɗum kono so hoddiraka kadi tamit nde hoddira nde so yontani a heɓata ɗum wadde aɗa wawi wonde hunde gona hen ha cikka an ko ɗo battintoɗa taw wona ɗon battintoɗa quoi. Eyyi ha joni amour o nanɗon e hedde yam kono kam ko wiyete kom acci ko noon woori. Eyyi yimɓeɓe padiram tous les côtés min ko tous les côtés gardanmi quoi mi ardata côté goto eyyi ɓurdal mi wasa bettudeɓe kam mi wasa bettudeɓe hay soko seeɗa yoɓe padiram côté ji ɗi foof mi ardat côté ji ɗi foof mi classat voilà mi toñat mi haɓete mi welnat foof nan toon yo pat foof e nokku woto padiram côté goto quoi en fait. Voilà ko affaire mettuɗo gerde noon ko affaire mettuɗo gerde an gandanoɗa hoorema souvent ƴettanoɗa ko refrain ɓolo a paari hen walla souvent jagganoɗa ko couplet goto a paari hen jeehi ha woni joni an ko a windat 12 mesures bindita 12 mesures dutta fawa hen 8 mesures refrain affaire o watti mettude voilà ko à chaque fois saɗa wone hunde ene foti jangguindemo hunde quoi e nder hunde nde gonɗa nde ley souvent voilà e nder kala mo gonɗa wadde carrière wadde son uji solo à chaque fois rokkete hunde quoi guila e nder Blende goto amen fof nde liggo son uji solo voilà min meeɗa miijade ceeral kam min meeɗa sikkude minen kam mamin ceer quoi taw minen fof min dendani hamin jettini raɓo foof to yetti ɗiɗo voilà no wima accugol makko ko betti minne ko noon bettirimi voilà mais mi taw yidde mabɓe nde e yiddam nde so renti kamɓe ɓe goppi min yidde mabɓe nde so renti tan amin mbawi ɗum nawdude hayso tawi kamɓe ɓe jimani par ce que so mbeɗa yiyaɓe saram souvent jiyannomi ko saram soɓe continue wonde saram ma rokkam wawde miijade hay koɓe miijotono kam wawa yimde ɗumen eyyi par ce que
sa won yimɓe so gondi il faut ɓe gandodira nice ɓe jokkodira à chaque fois yakata ha ganda ko woni maynoɗo ganda kanko ko ɓuura yidde ko ɓuura sohlude tout ana yakata ha ɓoya wattal wawa ɗum wadde hay so haalnani fof koɗɗo ko émission baɗowo chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rapplar Innovation. Mbaɗe abonné mbaɗon partager Rapplar yaari yeeso.